Holko ɓe ngoni? Mboɗo namdo holko ɓe ngoni? Ɓe wurɓe tan e taƴƴe goddi, e ɓe mboni no mboddi, ɓe nguri tan ko yiilade ko ɓe congi, ɓe cerdani jogiɗo e mo ala. Nde tawno eɓe manki hulde Allah, ɓe goppani wobuɓe, ɓe paltaki mawɓe, so ɓe tawrima kalmaɓe kepta. So a wi aɗa danda ko maɓe ƴetta, laaɓi ma jaasi e ko nandi hen ɓe mbaɗa e ma. Wonna ene waya ni leggal dande maɓe taƴa hay nimso wontantaɓe. Ko ɓen namdo tomi holko ɓe ngoni? Ko ɓe yimɓe walla ko ɓe dawaɗi? Holko saabi ɓe jikki ɗi jikkuji bondi, ɗi jikkuji ɗi dimo fotani jikkade, ɗe golle kamniɗe ɗe jooɗani? Ɗe jooɗani e rendo nde tawno ɗum ko ustare e nuskende tan addata. Mbimi neɗɗo wonko foti wadde bandum, ko wona tan woynude ɗum. Ko ɓe waɗoɓe ɗum namdittomi holko ɓe ngoni? Ko ɓe julɓe? Ko ɓe hefereɓe? Ko ɓaleɓe walla ko waɗeɓe? Ko ɓe fulɓe walla ko ɓe leƴƴi goɗɗi? So on jiitini kamɓe namde, kaalanonmi. Kono no wayi wade fof yonti enenne kaɓoɗen ɓe, ko min, ko an, ko oya, ko enen fof. Yo moni men kala yo addu ballal ngam gitten kala gollowo ɗe golle, ɗe gona golle jiɗaɗe, ɗe gona golle pewɗe. Yo Allah wayluɓe dandaɓe, danda en e ko wayi noon. Silla Mammadu, gorko mo juwirde Sara Diaby.